أول ما نزل من القرآن بعد فتور الوحي يدعو عليك سورة المدثر يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر وتعودر إنرا ولا تمنن تستكثر لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى بناكو وجد أنت قطعكو كل مغول مننغمو في واتنوي هبا وولدون ويولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر منير في جوما ماوا قروري بولار نالتيجي سابو جوما ما منيو بناكو هبا ما كنفو منير سابو الله ولربك wonande ko hebay ma kon fi joma ma fasbir munyo dun do holli en wonde kala darani do alla yo habito ka o yatagui en feni dire tu yen a pullo aginenjo ide yidi fenande oye wona enen tunde ko alla no muli di dun jarri bori dun yimbe ben ay bingol e hoynugol e yawitagol jon sobe e hakiga itta bote makko towna fi jom mere mana laifu towna jom mere ade laifu jo tun non wonki king do ngandi wonki jidi no mula e do yaru gol ka bone buri yaru gol ka mojjede fama dalil onon dalilon inna nafsa la amaratun bisu'i illa ma illa ma rahima rabbi ani wonki jidin ko dum sa walli ni puinda nga walli ni sobe atay wonki jidin ko burata yidude ya hangol ko puinda dan e fiji daro yete o facebook e misal daro dar su karamo kojo e kirdi nobe comedien e fijobe jala e yennobe yenna yimbe yawo yimbe ko dum burete darede ko kirdi nobe e yennobe yimbe ben ka dun harayno hittina darsuji karamo ko ben illa ma rahima rabbuk illa ma rahima rabbuk sinamo jawma ma yurmin donc wadi allah wi wali rabbika wonande jawma ma ko heba e ma kon e fi jawma ma fasbir munyo dun do tinini o ta yotto jodi ninka allah buri maunude o ta goto yotto hoynede e yennede wa walla wadede ko satti wo ko satti si daro yama yesu allah ko wadudo on mari ko jante wona do wada do munyori fi Allah ka ko mari ko jonni toya ko jogani do goddo hakke on wona jogana do izar mo yenni ma ma o aybini ma ma o lorri ma ma o wuli ma o bonni ma haju ma inde ko satti wo ko satti kanko duwa ma izan c'est pas la peine o ta Allah uditane dambugal kamo yere heboro fermangal ta yotto wali rabbika wonande jomama fasbir munyo jon non be addi en e tagrid momi adi hawjande on nane aqsamud da'wati fi hayati sallallahu alaihi wasallam gebe da'wa on e fewndo ngurndan nela do sallallahu alaihi wasallam e do geli ad-da'watu da'watani hein konu hedi wahiya awwal en jangina do wahiya awwal ma nazala min al-qur'ani ba'da futuri al-wahid tayyib ko de do ayeje woni adiide jippaade den ka alqur'ana baawo tajugol wahyon futur bi mana kupiron kroni kupir wadno don de iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa de ayeje joy jippi nyaldi wadno di din si ya yol mudassir on ari awa ko de do woni attiide den baawo on kupir don faamu diri de ka mudassir aqsamud da'wati fi hayatihi limadha yugalu hakaza fi no wire nin ad-da'watu fi hayatihi sallallahu alaihi wasallam li anna ad-da'wata da'watani ad-da'watu ila al-islam da'watani da'watu as-salaf wa da'watu al-khalaf ko noddango go mojjube arambe be noddi gon ene sakiti ben ko wonde noddude kon jonon faman huwa imamu as-salaf ko woni al-mami jo salafum الرسول صلى الله عليه وسلم كا كونني الامام الاكبر لهذه الامه امام ماودو ديدو مفتي النبي صلى الله عليه وسلم كا اوكي جو نونغا تشاكي يامي لا دو امتين دي ويي دي سلافي
As-salaf, imamu salaf man huwa? Kudwadi Sheikh Fawzan bao belanda ma fi as-salafiyya. Ema hiko huu nende ene mfude nduwa de wonde neno. Utagoto hil boduwi ya kukanyunji. Utagoto kadi puse edungo vya minate taimu. Efami, sabu almamijo, as-salafiyyina ingon kombo, an-Nabiyu sallallahu alayhi sallam. Goto emejian. Mafum? Tayyib. An-Nabi esahabain nodda ngomak mengobiyete da'watu salaf. Enen ko nodde ten kon hande ko da'watu khalaf. Jonon da'wa on kadi mumari wajhuji didi. Kuchitande malla feutinande didi. Feutingol da'wa on e julbe ben e feutingol da'wa on e heferat ben. E famu didi? Bena da'watu al-muslimina ila islahi dinihim. Noddugol julbe ben fade mo'intingol dina munkan. E noddugol heferat ben ila ijabati al-islam fade notagol islam. Andi ko didi? Ene non hande en fowid en braki hundum noddugol julbe ben e kamo intingol dina dabbitugol kala faljudo joda non en ma paki fi be be ona he ferabe no arida ka kam ene de mari hande be ona julbe lagine kay ngala lagine dongal no wodi de yade wadde bayanaji kam mabbe muhadaraji noddembe pandi ha wayni dudo wono yade wajo ko julbe woni joda no yade ka ko julbe woni joddinoide o jodano goddo ha beddo makko buta fami wonde sey be weltanimo be fando mo be okorawo karamo ko jo ngarara no weli dawa sandis yore teddungal ka yari woko teddungal karamo ko jo ara no wife se fokiti nange no wule o fontane wado jawne bubu gal okore buudi ananta yawdo do waja gol ari addare nyije de ari no focca sifa no sahabain hebiray no non ka yalla wadoyen khayra khalafin li khayri salaf urbe mojjude ko lonti mojjube arabbe be tampe fi dinakan no gay tati on do be maki tan qasimu da'watu fi hayati sallallahu alaihi wasallam da'wa no fecci fewno ne lado gebe didi ila ismaini fade gebe didi gebal ranangal al fatra al makkiyya gebal limmangal wal fatra al madaniyya Fatratul Makkiyya on ko dumunde Makka yankore nin. Fatratul Madaniyya ko dumunde Madina yankore nin. Ko wiyete l'appel Mekkoise et l'appel Medinoise. Ko be noddi ko Makka e ko be noddi ko Madina. Ngurda mabbe dan ka dawa ko dubi jelu. Dubi no gaytati. Ngurda mabbe dan fu ko jelu sallallahu alaihi wasallam. Chapande jeego e tati. Dubi noga itati di woni ndulungunka risala on e dawo di nonno fecci pecce didi dare qur'anum suratu kariwal makkiyatun e suratu kariwal madaniyatun makkiya ko kala jippingol makka adone lado ferde madaniya ko kala jippingol madina bawo taybe feri aisi teeka kala won gol hewtitibe taabe battike madina on do ngaya natire ka sura madaniya Izan fahayatul rasul sallallahu alaihi wasallam ad-da'awiyya tanqasimu ila qismaini al-hayatul makkiyya ad-da'awiyya al-makkiyya wa hayatuhu ad-da'awiyya al-madaniyya jonnum ngandi fatra makkiyya ko dubi yelu be woni makka ado be ferde sapoyetati wobbe wi sapoyedidi wobbe wi sapoy go alaton sapoy gono ton dido ko ngutati kala di ari ka karam koobe siyaruji din wonde ko ngurna mabbe da madina buri dudude ngurna da makka be wano sapoy go madina makka be firbi seni madina ko ngudi go wi be wadi makka dubi sapoy didi be firbi seni madina ko ben nanta no adda tarikhu siyamo wonde nelado ko horuno ko suma je jenay han sabu korka kan ko farla ko fi sanati snataini min al hijra be feru ka hitande dimmere jonnon be hori jenay sa itti jenay sa watti di jenay di ko jelu heboto sappo ego wonde ko sappo ego ne lado wonno madina e der ngurna mabbe dan sappo e didi jidin ko makka hadi aqwal mukhtalafa fiha kongudi tata
hino wo yahi are e mudum ko ngudi sertudi kono ko wondu dabbude e famugol ko andugol tumbe wuri makka be wuri di madina e dawon jonnon e den duwa andude wonde al fatra al makkiyatu tanqasimu ila dumunde mabbe den ko be wuri ko makka no fecci kadi pecce sirriya e jahariya très important goddo goy sa wattanaare hakkil dunga wi'e no yawini kono bay ko e gollobe diina ko e gollanobe diina se ngandi dum do en handay no gollire wi'den ko dum sida jangirante go ko fiyo giggongol sellu e mabbe didi ko fiyo nyentinande ne sellu e mabbe sa andibe fere wala yidaybe andi sa yidaribe hande kadi wonay ka hala no cerno wiri non innal muhibba liman yuhibbu oti usayidi a jokkai mana sa andibe jangi sira mabbe on andibe habe ene jokkirabe sa jokki kadi a jokkire ene jokkirte non donc sirriya e jahariya abbe men abado darode sirriya on ko ko be noddi kon kan gundo teleren duubi nay ha duubi jowi duubi nay ha duubi jowi duubi tati ha duubi nay ko sudagol yaha nodda goto goto nodda dido dido nodda jeydabe badudirabe amma jahariya on ko be noddi kon ka kene gila aya on cippino fasda bima tu umar joni yaltu finnina ad-da'watu sirriya on ka tagrid nogay nayabo be maki bada rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadu ila allah sirran fa aslama ahlu baitihi zawjatuhu khadijatu wa banatuhu wa ali ibn abi talib wa zaid ibn harisa radiyallahu anhum ajma'in mkin hande daro den do e wi wonde neladon fuddi noddude e gundo makka don ko woni noddugol e gundo ko suudo waajo nodda be noddi ka gundo e der dum silmi bengure den ka galle mabbe ko ben don gadi silmude kade suudu ko ben gadi silmude sonna mabbe yumma meden khadija e gedal e bibbe mu rewbe be wa banatuhu e bibbe rewbe ne lado ben be fu be silmi ko be yelo ko be tato ruqayya ummu kulsum e fatima az-zahra yani ono zainab yani ko be nayo ruqayya ummu kulsum zainab e fatima be do gedal be mabbe rewbe silmi wa ali ibn abi talib e sayyidina aliya be do kadi silmi be do kaka be ngure jeya sabu ko biddo bappa mabbe bengo to be mabbe woni abu talib wa zaid ibn al harisa e zaidu gedal harisa radiyallahu anhum ya allah wele be do ajma'in iza suilta sa landa ma ko hombe adi silmude kaka be ngure ne lado dulle ko hombe ko be do ne ne khadija biddo mu rewbe ben sayyidina ali ibn abi talib e zaid ibn harisa ko be do adi silmude nati ka islam on tuman non ka kautal ka weldi be ka jeyo dirabe maslong sayyidna bakre nati nata nate de ha hande jibina den tawden ko en julbe yalla yu wattibe ben buri mo jude en joddi e wi al fadlu lil mutaqaddimi walau ahsana al muqtadi urangal ko attibe ben jeyi hay si sakiti ben buri labinde ara inshallah hande ko do wonde darade manto den non